assalamu aleykum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moon e roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccidde moon oɗo subaka alhamisa hannde ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fo salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe min jejjitaka e lawol gotol calminama juurama bertajude ñaga duwaw yuppoye Sénégal e aduna foof ha ɗo mboro sawa holluden caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal e Afrique foof ɗum noon subaka fo ko banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko Bamum Moussa Niang bisimilla ma mbani mba Aissata Ndiaye a salminama juurama min calmini yeɓenkoɓe Pindi TV tawateɓe nder e bawol leydi kala no gowɗa wiidni mboroso rumto en holen caggal Aissata Ndiaye beele mboroso haajoni ɗum tan conseil aji conseil walla mbiyen tourné économique e gueɗe mbaɗe noon rassemblement uji ne jokki le Sénégal ne se soucie noon tigui Moussa Niang rassemblement de dente nani woodi e nder leydi meɗen nani ɓuura hewde e nder leydi meɗen kono noon mboroso nan ɗo te kadi Moussa Niang ne wawi wiide ko noon wayi hewde kadi e nder leydi ndi yaltani ɗo taw ha joni vraiment ko noon tigui on aadi mo ganduɗa on piɓodiri ɗum e fulɓe walla mbiyen on piɓodiri ɗum e wiwenkoɓe Pindi TV kala e subaka addandeɓe kelle gadane ko sifa hen tigui jayndeji leydi Sénégal ene wayno de ngol ɗon leñol tigui yewni oɗon gorko mo Juli Samba Mal Jeeri ceerno men kono kay mo ortuɗo tigui 12 heures nde ɗon dande welde 12 heures kala e subaka e sifa kelle gadane jayde leydi Sénégal Aissata Ndiaye en calmini yeɓiyankoɓe Pindi TV noon tigui wadde ko ɓuuri tengtude ko noon tigui ha joni de jayndeji leydi Sénégal walla men jaynenkoɓe leydi Sénégal Aissata Ndiaye kamɓe kala haaɓe tawe e banggue rewo leydi Sénégal walla mbiyen e diwan mo Matam to ganduɗa hoɗo leydi ndi Macky Sall ine jokki jillu mum on tourné économique jeyde leydi Sénégal garti hen kono e wor ngooli jokkude ganduɗa ko teskeɗe e nder leydi Sénégal ɗum kala ne tawe nder jaydeji e oɗo subaka alkamisa jeyde gendiri le soleil udditi damal ko noon tigui gendir nde ko kayre udditi damal hande tigui ganduɗa ko alkamisa ene wayno deya nangue fuɗoy ko to région de Matam e nder oɗon diwan tigui ɗo ganduɗa yuɓɓinama hankiya Conseil des ministres ɗum ko caggal on conseiller présidentiel territorialisé hono lendi Macky Sall ƴetti pellital wadde investir kina tolno e 450 milliards copreje CFA fof de ko gam darnude université hôpital mo deuxiéme numéro kam université ganduɗa ko institut supérieur université tigui e nder région de Matam ISEP kam e aéroport ko projet ji mawɗi tigui projet ji ɗi ganduɗa Aissata Ndiaye ko ɓutti woni ko hoore lendi andini darninande e ɓesgu Matam gam deya ittandeɓe walla mbiyen ustandeɓe caɗele caggal ɗum noon jeynen koɓe minnude mbi ko Macky Sall sur la série de manifestations violentes dans les établissements supérieurs ene wayno oɗon conseil des ministres suuti ko ngal haali ganduɗa ko ɗiɗon karele walla mbiyen ɗin musibaji teskaɗe e nder duuɗe janguirɗe ɗe e wiide makko o université ji kañumen kala yo ƴettu responsabilité ji mumen kawma ɗum ko kay kamɓe laamu ngu maɓe ƴet pellite te nden tigui ma ɓuur musde ɗum ne tawi nder hello sappo e ɗiɗi sappo e joyya janen ko ɓelo soleil garti e nguno batu jagorɗe ngu ganduɗa yuɓɓinama to Matam e ñalawma hanki o e gardogol makko kanko hoore lendi Macky Sall jayde quotidien ko dawri jayde quotidien wi ko Macky pousse les lébou vers Dias ene wayno de alhaali on réunion secrète mo ganduɗa ko waɗi hakkude ɓeɗon chef religieux walla mbiyen le dignitaire lébou ha joni de ko alhaali ɗin 1000 parcelles ɗi ganduɗa kay waɗama proposé commune aji ganduɗa ko Lébou walla mbina communauté Lébou kanen tawi nder hello mabɓe sappo e ɗiɗo kamɓe jeyniyankoɓe le quotidien e Madiambal Diagne alhaali ganduɗa ko délogement aéroport Léopold Sédar Senghor kaɗuna haal tigui woni jokkuko deal autour des terres de Senghor ɗum tigui woni ko ɓeɗon jeyniyankoɓe ciife nder ndeɗo jayde oɗo subaka alkamisa caggal kan ɓe gatti ganduɗa ko protestataire de Matam ene wonde ko alhaali ganduɗa on tapis rouge walla mbiyanna ɓen ɓe ganduɗa ko haɓoɓe celti boɗeji to région de Matam hollide hoore lendi Macky Sall wonde won ko ngakkiriɓe ha joni wonkoɓe beltaki e gardingu mum hoore lendi noon holko giɗi suuti hen jomum dene way hollide mettere mum taw kayya ko wona e sifaji ɗi ganduɗa ko jooɗani caggal kana Aissata Ndiaye ɓe garti e ganduɗa koye ɓesgu leydi Sénégal e wiide mabɓe de ganduɗa kayya koɗon broso Covid 19 hay caggal ne keɓɗen oɗon vaccin AstraZeneca ha joni ganduɗa kayya ko temedde nayo pawɗi nogas e jeetati ujunere kañumen de woni ñakkiɓe gam kayya molade on broso Covid 19 428 000 personnes vaccinées tugude nden faade ñalagal hannde
lebbi ɗiɗi walla mbiyanna lebbi tati ko nguɗon ñakku fuɗɗa e nder leydi sénégal ɗum de woni ko tawate e nder jaynema jambal diagne oɗo subaka alkamis jayde las ari koye natalla on horejo assemblée nationale mo leydi sénégal on paami tigi ko Moustapha Niass on waynono e woni jonde ganduɗa ko yiya ko joddade ɓeɗon terde ganduɗa ko parti makko AFP caggal ɗum ɗon noon horejo ganduɗa ko oɗon parti kono horejo assemblée o suuti kongue wiide ganduɗa ko ɓen sukaɓe yo ƴettu responsabilité makko ƴettu responsabilité mumen saabu ɓoyata tigi woni nde ummoto e nder dingu on kaɗon landa makko AFP o holliti noon leadership mo ganduɗa tigi o joguinoma caggal local 2022 kanko Moustapha Niass maw ƴettu retrait makko e nder ndeɗo jayde la sente kongue makko oui je voudrais bien qu'un de mes partisans soit un jour le président de la République du Sénégal wonde de paɗo e laamuyade leydi Sénégal yummo tigi e nder kaɗon langa woni e nder kaɗon landa woni tigi ganduɗa ko suuti e nder ndeɗon jonde nde ganduɗa kay waddi ɗum ɓeɗon ɓe ganduɗa ɓe wondi Aissata Ndiaye e nder ndeɗo jayde hello mabɓe ɗiɗaɓo ɓe garti ha joni e ganduɗa ko lelgol formation police nationale ɓe mbi ko lenteur dans la réforme du statut du personnel kanen tawi nder hello mabɓe ɗiɗaɓo kamɓe jeynen-koɓe las quotidien vox populi ko wi vox populi ɓe mbi ko Niass quitte en 2022 qui pour reprendre la place hol jogoɗo de ganduɗa ko jogade oɗon flambeau arditade kaɗon landa AFP woni namdal ngal ganduɗa tigui jeynen-koɓe e vox populi mbaɗi ɗum e oɗo subaka alkamisa ɓe mbi ko ANCP on peut trouver 60 à 70 cadres qui peuvent chacun diriger AFP ene wayno de e nder ganduɗa ko ɗeɗon terɗe cattiɗe Moustapha Niass capanɗe jeegom ha capanɗe jeeɗiɗo en tawi hen tigui wawɓe ganduɗa tigui joktade kaɗon landa ko jeyana Alioune Sarr en docteur Malick Diop en Mbaye Dione en kañumen kala ɓe mbi ko la bataille à 3 ɓeɗo worɓe kala ene mbawi lomtademo caggal kane ɓe garti e ganduɗa kay ko hoorejo leydi ɓe mbi ko Macky Crass sa colère aux étudiants ene waɗon tigui caggal ɗiɗon seppoji nadde ganduɗa kay koye nder ɗiɗon université ji ene ceppa ene mbaɗa tigui ganduɗa ko helde e gueɗe baɗe noon hoore lendi holliti yonani ɗum noon kono kay e erade ɗiɗon université ji yo ƴettu pellité mumen koyno Maguette Sène en ɓen ardiɓe ganduɗa koye duuɗe leydi Sénégal amma ɗum kay ko kanko hoore lendi ƴettanto hoore makko pellité woni ko giɗi suutiya ɗum ne tawi nder hello tatabo nde jeyde vox populi oɗo subaka jeyde enquête kolos enquête ari koye alhaali ɗin sumgoji local 23 janvier 2022 ene wayno ɓe mbi ko la course contre la montre ene wayno de caggal ɗin sumgoji natti woɗɗude ɗo e lebbi jeegom ko heddi tigui ganduɗa kay ɗin sumgoji daro Moundiaye Cissé ONG 3D kongi mum ne tawi nder ndeɗo jeyde o wi ko ɓe ngala e ganduɗa kay koye gueɗe juhlana walla mbiyanna suffrage uji l' élection suffrage universel direct du maire ɓe ngala e ɗum noon ene wayno de woni pelliti ɗemin jonnani kono kay wasiyade laamu ngu yo yuɓɓinde ɗon gueɗe no hannit ni beele ɗiɗon sumgoji ne mbawa rewnede lawol ko kongi makko kanko Moundiaye Cissé gardiɗo ONG 3D caggal ɗum noon Aissata Ndiaye jeynen-koɓe enquête caggal yoolayru ganduɗa kay ko teskandu ɗo e Dakar Toto Malika place Mali Bouwa ene wayno hoore lindi Macky Sall ƴetti pellitalla hadde ganduɗa koye lumbade woni place uji ɓe mbi ko le président interdit les places non autorisées hol place uji ganduɗa jomumen kokka ko coppal lumbade hen hoore lendi hatti ɗum moro par noyade gam de état ustude woni e ɗoɗon gueɗe caggal kan e nder ndeɗo jeyne Aissata Ndiaye hello maɓe nayeɓo enen tawi natal on jagorɗo justice leydi Sénégal kono de ko gorko mo dancade o wiyete ko maître Malick Sall o wi ko Macky a sorti le Fouta des ténèbres Macky iti ɓesgu fuutankoɓe ɗum e caɗele ko kongi makko de ne tawi nder hello nayeɓo nde jeyde enquête oɗo subaka jeyde l'observateur loski koye alhaali ganduɗa koye business mbaɗaɗo tigui e hajju makka caggal tigui hajjuwa waɗede annulé hitande ɓennude kono ko ya wattede annulé hitande nde ɗo tigui ndi gonɗen e wiide jeyde koɓe l'observateur e gon losko ngoɓe mbaɗi 2 milliards de francs CFA woni ɓe ganduɗa ko ɓen wonnoɓe déposé pertiya holko saabi ganduɗa ɗiɗon milliard uji e 300 millions ganduɗa ko ya ummorade e ɗiɗon député ji ɗum en tawi nder helle mabɓe tata bo kamɓe ɓeɗon jeynen koɓe Youssouma Jiguen caggal kan ɓen jeynen koɓe Futurs Médias Aissata Ndiaye mbaɗiya ganduɗa ko jonde kuccodirale oɗon gonnoɗo Miss Sénégal hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati joyyi aɗa faami on dat ɓooyi no feewi on debbo gonnoɗo Miss Sénégal wiyete ko Chantal Loubelo ko onon debbo tigui ɓe mbaddiya jonde kuccodiral on arti ganduɗa holko waɗimo sauvé oɗon carriére makko kono de holno sifornoɗo ɗon de gueɗe holko ganduɗa wonno caɗele nde wonno e oɗon tolno makko Miss hande oɗo debbo mawniya
kono kay holko woni nimsa makko ko nimsi tigi e wonde mo mi Sénégal e nder ndeɗon hitande 1985 ko jonde junde woni ko ɓe mbadde makko uddite hello jeeɗiɗe nde jayde Youssouma Jiguenna ma taw hen ɗiɗon kongi hay sen jeeya e wiide ɓe jeynenkoɓe Youssou Ndour 20 juillet 2020 juin 2021 kina tolno e ujunere innama ade majjiya yiyaka koko wara walla ganduɗa koko wuja kañumen kala jiyaka porté disparu en 1 an au Sénégal. Révélation sur le dispositif d'alerte woni ko tawete nder hello jeetamo ndeɗo jayde ɓen tigi majjuɓe koɓe waraɓe walla holko saabi jagol mabɓe en ganda ha joni de ganda ko ɗum ɗon tigi jeynen koɓe fitir médiaji e loskude caggal kanna ɓe garti e ganduɗa kay ko emploi des jeunes kono kayya e on incident baɗɗo toto ndulmaji ɓe garti e no yajirta ni on conseil des ministres délocalisé baɗaɗo toto Matam e ñalawma hanki o les échos ha joni kañum de nana Matam salima tigui ummade toon ɓe mbi ko Macky Sall voix rouge désormais ene wayno tigui alhaali ɗiɗon seppoji ganduɗa kayya ko protestation nde ganduɗa ko région de Matam ɓen ɓe ganduɗa ko sukaɓe haɓoɓe tekke boɗeje o wi ko si vous n'êtes pas content agité d'un foulard rouge pour protester so tawi on beltaki tigui kaɓɓe tekke boɗeje ko min tigui yamiri on ɗi ko kongi hoɗo lindi ɗi ganduɗa ko suuti ɗum e nder jayde vox populi wasiyade ganduɗa sen jeeya duppuri e gueɗe baɗe noon wona tigui hunde nde ganduɗa ko yoni walla violence uji kono de haɓɓude tekkere woɗere ko hunde nde yoni kala mo weltaki tigui ene jogui ngal coppal ene jogui ngal dalilu en tawi nder hello mabɓe joeɓo caggal kanna e hello tatamode jayde ko yurmini ko hulɓini tigui tawte hen ko gorko suko gorko mo duuɓi nogas jeegom taw ko yiya ko baɗonnoɗo siras ɗo e Dakar kañum de haaɓe dennuma walla mbiyen ganduɗa ko cousin mum mo duuɓi sappo e jeetati alhaali tigui siranasam paɗamma ganduɗa ko nogas ñoguiɓe ala ko capanɗe tati ñoɓata kamma ko caggal ɗum ɗon de ganduɗa kay ko kamɓe ndenne suudu goɗɗo ƴukki goɗɗo laaɓiya mo duuɓi nogas jeegom on cirannoɗo ko kañum de ƴukkimo laaɓiya ko ɗon guel cuhlel ngel ganduɗa ko duuɓi sappo e jeetati ko ɗon wasi fitare mum on musiba tawate nder hello tataɓo nde jayde les échos e oɗo subaka noon tigui hamnima kono noon gardiɗo leydi wattidi ko wiide wadde yo morceau ji bolle leppi boɗeji haɓɓe kanko wino kadi o yiyata leppi boɗeji wadde jokkene jayde libération noon tigui jayde libération ari koye ganduɗa koye oɗon taximan baranoɗo toto Thiès kono kay rutta ganduɗa wedda e nder oɗon canal l'enquête capable son nouveau ene wayno de ko baaɗi ko tigui fawa junggo walla mbiyana losko yaltini ko baaɗi ko nene nder bundi oɗon alhaaliya fo Cheikh Mbaye on gorko cankinoɗo ko natal mum tigui ardina e nder ndeɗo jayne oɗo subaka ha joni de ɓe mbi ko objet personnel Cheikh Mbaye tawta tigui e nder juuɗe oɗon gorko mo ganduɗa tigui ko baaɗi ko ene wayno de ko on tuuma e ngoɗon worgo makko oɗon suka gorko ha joni noon ko ɗon alhaali tawte hen ɓe mbi ko série de cambriolage en Gambie Interpol mouya Dame Sy la complice présumé de Boy Djiné ha joni oɗon gorko mo ganduɗa tigui ko Boy Djiné dognoɗo toto administration pénitentiaire ko ganduɗa kaya kol gorko goɗɗo mo ganduɗa tigui fawama junggo walla mbiyana jofama oɗon alhaaliya o wiyete ko Dame Sy ko toto Gambie tigui woni to leliri ɗum ne tawi nder ndeɗo jayde Aissata Ndiaye ko ɗum tigui woni ganduɗa ko tawte nder ndeɗo jayde libération ɗo subaka kono kayya e dow eɗen coyno natalla on horejo leydi Côte d'Ivoire uddide ndeɗo jayde hello tataɓo hello nayɓo mataw hen ɗiɗon kongi makko jayde stade ceftal ɓalli uddetodama i stade ari koye ganduɗa koye natalla on witeɗo le diable rouge walla mbiya ko Romelu Lukaku wondude Chimechel wondude tigui ganduɗa ko Jordi Alba wondude Wijnaldum kañumen kala tawte ɗo kono kayya ɓen worɓe fuɗɗiɓe darade darde sembune ganduɗa kayya koye on alhaaliya coupe d'euro 2021 ɓe mbi ko groupe B groupe C deuxiéme journée so jeudi ɗen potitema puɗɗe ñalawma hannde o Belgique kame Pays-Bas ko potite cabbaɗe tigui no hannirta ni ɓe mbi ko porté au deuxième huitiéme de finale nin tawi tigui nder ndeɗo jayde caggal kanna ɓe mbi ko le Brésil pour enchaîner ce soir Neymar e yimɓe mum tigui ma mbaɗa kuccodiral mumen e oɗon équipe biteɗo Pérou ko sanga ganduɗa kay koye nder jammago tigui ngal putel sabba Aissata Ndiaye Real e France ji mum cunima caggal tigui on kappimaɓe mo mbiyata CR4 Sergio Ramos quitte la Maison Blanche merengue wasi capitaine mum ɗum de woni ko tawte nder kelle gadane jayndeji ɗi Sénégal e o subaka alarba sappo e jeegom lewru juin 2021 noon tigui Moussa Nia jokken ha joni e banggal gongal woni eɓɓore wonde eɓɓore meɗen hande fait divers Moussa Nia ne wawi wiyede hande ko fait divers tigui haalete saabu
ene heewi ɗeɗo balɗe ko ngannduɗaa yete ko maydeli kewɗi Moussa Niang so wona yolayru ko yimɓe ɓe ngannduɗaa mbarama walla ɓe ngannduɗaa mbiyama porté disparu mana natti yiyeede haa jiye so jiitama tawata ko ine yiita e fannu mo ngannduɗaa yete tawata ko neɗɗo waasi fittandu muɗum haa pari ɗum ɗon noon ayi a haali jooni oɗo taximan mo ngannduɗaa yete waranoma kanko noon ko baadi ko mataw woni suspect o mataw ko kañum sikka kañum waɗi ɗeɗon golle goɗɗum ko kewi ko hanki tan toon to ngannduɗaa koto diwan mo Malika sukaaɓe ɗiɗo waɗoɓe siras ine pooɗodira nogas capantati ha ɓurɗo heen wonde mawɗo woni dare duuɓi nogas e jeegom yuwi ɓurɗo heen famɗude woni dare duuɓi 17 ha waasi fittandu muɗum kañumne e limore ɗo e hitande manam ne wiya hitande nde wiya lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ha lewru juin gonɗen ndu hitande ujunere e temedde jeenayyi e nogas e goho Moussa Niang wawi wiyede ko tolni ujunere yimɓe mbaɗama porté disparu ɓe ngannduɗaa jiyaka Moussa Niang beele ko banggal loskoto manque beele ko holko saabi ɓeeɗo jaaha haala goo wattinta ko hay nokku ɗiɗi wayanno losko walla mbiyen enquête ala heen heewɓe ɓe ngannduɗaa ɗo battindinoɗo walla galle mo wattindinoɗo o ine ande kono noon wattinta ko hay nokku saha fof ine nani radio ji e ko way noon en tout cas Moussa Niang disparition ji walla yaade tan hay gooto yiyata bandiraɓe ma jiyatama heewi mbeɗa wawi limde heen hannde tato ɓe ngannduɗaa suka debbo goto hedde marché Sam goɗɗo o ko Guédiawaye heede Essence Touré gonguel ngel ko cukalel gorel to ngannduɗaa kañum woni to Thiaroye sur Mer to Moussa Niang heewi muusi Aissata Ndiaye ɗo mbiɗani ko noon ene wawi wiyede e nder ɗiɗon mille ɓe ngannduɗaa kay waɗɓe dispari Aissata Ndiaye mi wima ngannduɗaa kay ko 800 e maɓɓe so ƴeewama loskama mbundi ko hôpital mum ko jooɓa ala ko tagi mi wi noon sa daari hannde ngannduɗaa ko goski walla mbiyen un corps sans vie retrouvé dans un fosse septique un corps sans vie retrouvé ngannduɗaa koye nder filawoji un corps sans vie retrouvé dans une forêt une femme retrouvée assassinée on homme retrouvé égorgé ɓe jiitama kirsama ɓe jiitama mbarama wadde ngannduɗaa holɓe jiitaka taw kay ko waraɓe ala ndi jomum wara neɗo enquête lorsque seeɗa ande ko kaari wari jomum nangue so he happane 10 ans de prison walla 20 ans de prison waɗe gracier rewne ɗon waɗe gracier barnoɗo kaari to woni o yalti te wornoma koye amde guiɗali ko ɗeɗon gueɗe ngannduɗaa ko hannde ruttini ngannduɗaa ko innama aade natti horsinede innama aade natti hormede ala ni fittandu ene foori kadi neɗɗo ene foori ko Allah hokki innama aade ko neɗɗo rago hokki ɗum Aissata Ndiaye woni gueɗel gotel ngel yimɓe poti famde hannde ñanden seeɗen o haali ɗum quoi o wima mbakka dafa fort kadi yimɓe yonduto paama Allah no hortiniri innama aade ni wona innama aade goɗɗo ruttoron yoɓo fitandu saabu barɗo ngannduɗaa ko neɗɗo on ala ñawore barɗo hoore on wawa jogade ñawore hay so tawi gonɗane alɓuɗan o ko panɗen hen seeɗe wadde mbiyen ɗum ɗo yonti ngannduɗaa ko laamu ngu ƴetta responsabilité mum pleine kadi histoire de 150 francs 200 francs heege ne jeeya hen tampere ne jeeya hen leydi ndi waasi welde ne jeeya hen Aissata Ndiaye 150 ala ko woni so wiyama holo haɓɓe cippiri mbarodiri 150 hol nanoɓe ɗum noon ko probléme te hannde ngannduɗaa ko musibbaji 150 francs jomum yoɓo fittandu taw kadi ko denɗe taw kadi neɗɗo mo ndendunɗa suudu ko hunde hulɓinidi kadi ko gueɗe kadi ngannduɗaa ko jeeyaɗe ahli zaman en mbawa famde ɗum ɗo moom c'est déplorable c'est déplorable noon tigui Moussa Niang koko ngannduɗaa welani famde kono kadi Moussa Niang to banggal disparition ji to woni ɓe ngannduɗaa jahat hay goto andata ɗo ngoni walla ɗo battidi sa ƴeewi bo hewɓe hen mbiyete ko ndennoɗɗa ɗo téléphone o yalti nde o yalti amo jogui téléphone makko Moussa Niang ko rentinde kadi sukaɓeɓe surtout sukaɓe rewɓe ɓe yoɓe ndentoto banggue téléphone uji to Moussa Niang ƴamowo mo jaɓani yettade e galle oɗon hani koyɗe jaam oɗon wona koyɗe neɗɗo mane wawi wiyede ni ko caysa yagal saabi ɗum ummade wadde ndentuɗe e koye moɗon ndentoɗon message uji cuuɗeteɗi ɗi ndentoɗon appel aji cuuɗeteɗi ɗi ndentoɗon gorko mo ganduɗa ina wini yiɗe moon ha gayna ina suuɗo jignaɓe moɗon
ndentoɗe no feewi sabu hewɓe hen koko wayni nawata ɗumen wonɓe ganda ndesama ha gayni koɗɗo hedde marché sam to on ko kuman humanama ha pareni Moussa Nia yeehi holko nawi ɗum holɗo rewi holko itti ɗum e suudu mum yeehi ɗum ɗon fof koko ganduɗa ko loskoli poɗɗi udditede ayi oɗo suka debbo baraɗo hicci hanke wedda kañumne ko way noon foof Moussa Nia appartement ji sukaɓe rewɓe joni goppata ko galleji jignaɓe mumen jaaha luwoya koɗoya kañumen tan ɗum ɗon fof sirani yen ƴewta koye amen enen rewɓeɓe yen jaab joɗade e koyɗe jignaɓe meɗen enen rewɓe ɓe ha ko foti ittude en toon ko itta en toon ko ɗum tan wonno konnguli ɗi ganduɗa eɗen beddo on ɗum onon rewɓe ɓe surtout ndentoɗen hay worɓe mbawa ɗumen yoɓe ndentu kamɓene yoɓe ndentu sukaɓe rewɓe waɗoɓe arnaque ça comprend part ça comprend position ko hunde ganduɗa ne hulɓini c'est déplorable Aissata Ndiaye débravation des mœurs ene jeeya ko ganduɗa ko saabi yiya ɗe gueɗe kala teskede nder rendo men kono kay ne saabi ɗiɗo wargoji wadde men ɓesgu Sénégal plus jamais ça noon tigui yo Allah waɗanin jaam e kisal ko ɗum min gaddanno ene banggal Roɓindu Diayndeeli ko tottude won aadi tan janggo so Allahu lamɗo jaaɓi banimon debbo Aissata Ndiaye wonno ne wonnuno e banum gorko to karabamum Moussa Nia to banggal caméra to heɗanno en toon ko Ndeye Fatou Massaly